Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Dendiraaɓe tawteɓe nder Jaygol Pulaku TV mi honni on ko ɗuɗi mi hofni on. Dendiraawo moɗon Salih Hassan nder tindinore meɗen nde hannde. Hannde bo min gaddani application feere ko rarani bittina téléphone ma banta télécommande. Mi tammi on paami télécommande ko kuma on wi'a remote. A wittine téléphone ma banta remote yaki feere a yi'ay a mari TV amman sey ngi'a hannde a waɗi batir je batirol kol pamarol ko kuma bateri télécommande maɗa ire'a ko kuma a wari a yiɗi ndara ngi'a engel waɗa engel daro engel mbaɗa ni ɗum salo ko kuma ki feere a tawe innirajo lakkihol ngara jinnamo télécommande jaɓa télécommande mako ko remote mako jaha mbaɗa ga nyoɓɓugo TV mako i mbaɗani kuje feere feere ni ko kuma jaha feere a yi'ay biya a mari jaha ndara goɗɗum balo ko kuma goɗɗum filme feere ni to a wari a ɗaɓɓiti télécommande ma sey ngi'a ɗum wi'ima je bateri magum bateri télécommande ɗum charge magum rey bateri ɗum wati yaki feere ɗum ma iɗon sona woɓɓe ɗuɗɓe ko kuma joni zamani wari latti wala ko jinnuma e ɗum ɗa jaha ɗaɓɓita télécommande ko kuma ɗaɓɓita remote jaha a nyo'a zamani wari joni kawai téléphone maɗa a connecte to TV maɗa to a wari ma kawai a natte téléphone maɗa nyo'a kunnoɗa TV maɗa ko kuma mi omta TV maɗa ndara kala cenwol ngol giɗɗa fu kala je bol balo ɗum giɗɗa ta immake ma a waray wala ko jinnuma ta a wurtake ma goɓɓe ngara kuma wi'a remote mbaɗiga nyoɓɓugo jaha bonnan ma TV jaha mbaɗnaga seti goɗɗum jaha mbaɗa mbilaga ni iri noon fu kana e ɗum waɗa. To hannde min gaddino application ko rarani deidei kuje ɗo a natte télécharge ɗa application ɗo connectangel ha téléphone maɗa wala ko jinnuma hannde mi yahi mi waɗi batir télécommande ko remote mi yahi mi wanningel batir ko mi wanni kawai mi andi iri ɗum ma ɗum ɗum moƴƴani ɗuɗɓe tagu to ha wari ma kawai ngi'a itti téléphone maɗa kunnake TV maɗa tan wala ko jinnuma an higiraɓe maɗa ko rarani ɗo fu kana ni ngara kunnoɗa TV maɗa tan wala ko jinnuma kawai mbaɗon gadarki ɓe mbi'a wane noy wari ɗum ay to gondi Jaygol Pulaku TV to ira ɗum fu kana ɗum tammi warango on ɓe koyɗum onon ni to on geggid waɗgo subscribing mbaɗe subscribe ko abonné ko like to on geggid waɗgo like ngam like moɗon hanjum ɓesdantamin sembe waɗugo bidiyoji kamma on jaha les on accana min commentary je ko sargi on ko bi'a application ɗo mi heɓtai kan ɗum kaza mi heɓtai kan ɗum kaza yaki feere a yi'ay a heɓtai min mbaɗi bidiyol wodi ko a heɓta nder magol to ga min desi numéroji amin min mbi'i tagu nata groupe sey ngi'a a wari a hoɗiɗi a yahi a ƴami min a wi bidiyo ɗo mi heɓtai je application ɗo wodi ko mi heɓta to min mbaɗi application ji ɗuɗɗi sey min ma min dullamam nder application ɗum ɗume amman ta ha a wari les bidiyol a accani min commentary a wi raɗɗo ko mi heɓtai to minon emin andi ngol ɗon bidiyol ɗum hangol ne wodi ko a heɓta nder magol gamma noon sey min jaha min jaboma ɗoni ɗon mi tammi on paami bandiraɓe to mi hebbini surutu joni en nattu nder bidiyol ngel deidei no ɗum tammi salorago amma hedde ko noon usikoni to on geggid waɗgo like on mbaɗa subscribe. Bandiraɓe to ha en giɗi ɗaɓɓiten application ɗo sey ngaren Google Play Store banta no mbowɗen mi tammi ko moye andi Google Play Store sey min dow maɗum banta ni yawwa arande mata ɗum waddanima sey ngara ɗo babal research sey ngara mbinda yawwa sey ngara mbinda universe remote mi tammi on paami banta no giɗon ni yawwa on gi'i ɗum waddani en application ji feere feere sey ɗaɓɓiten ɗum on gi'i universe TV remote on gi'i sey ngari ha majum bandiraɓe ngi'a deidei non yawwa on gi'i jotta raɗɗo application ɗum tabbitina a télécharge application ɗo
tonto keñɗa mbaɗgo install majum sei nyo'a daidai open andi fu no warta sei ngara amanta min ha mi ɗaɓɓita nder application ji am ɗo ɗum fu kana ɗum gelnai gongi nder application majum fu ɗum gotum sei ngaha ɗaɓɓitangel en jahina ɗaɓɓitangel nder application ji yowa bandiraɓe sei ɗaɓɓitan application meɗen banta nini on gira ɗo application meɗen sei ngaren min dow magel banta nini en ndena seɗɗa ɗum womtana en yowa ngi womtana ni hin ɗum waɗata on yeso application arandejum nini on gi smart tv remote on gi lawol arande ɗo to holli alama wifi mi tammi on pamani on dara ɗo ɗume ɗum hollata ɗum holla wodi iri tv ji television kutireɗi wifi yaki feere a tawai bo wifi television ira goɗɗi ɗo kutirteɗi office ji mawɗi iri kureteɗi haraka ɓe are gomnati mi tammi on paami yo ko ɗuɗi fu kana ira maji ɓe kurata ɗo bo on gi'a wuttudu ɗo jungo men nyamo on gi ir tv remote to hanjum bo ira tv ji ɗi hutirta gureji ko ɗuɗi fu kana cuuɗi ayi duniya ɗuɗɓe fu ira maji kutirta amma ɗiɗin ma ɗi wifi gureji ɗuɗɗi kutirta amma sai ira ɓe ceede ira mawɓe ni bo alaji en to amma joni en ngare bolwen ɗi fu dow maji amma ha puɗɗiren ɗi je ɗum ɓuri hutirgo ɗiɗi sentel mi tammi ko moe fami sai ngaren min dow majum banda ni yawwa arande mani hin ɗum waddantama on gi ɗo fu kana kala jeyi company tv ji mi tammi on pamani am ɗo fu tungi o ton raɓɓi ɗo ɗi ɗura seɗɗa on gi inde tv ji mi tammi on fami inde television jotta ta yahi a sodai television a tawe inde maga e windi ko gi'a Samsung ko kuma LG ko ɗuɗi fu ni LG Samsung LG amma e wodi Sony to a tabbitina a rari a tefi inde kama joni on ɗon gi'a ɗo LG company mawɗum ko wurtinta iri TV ji AC ji company mawɗum waya ma e wodi LG ko to a tabbitina a tefi inde TV wa maɗa ha ɗo nder ɗe ayi a tabbitina a heɓi inde TV maɗa ko a heɓai ma mi tammi ma a heɓe daga kala company TV ji fu application ɗum waddi ɗum ayi daga A ha yahugo Z mi tammi on paami daga O on gi les ɗo Z on gi ABCD ha yahugo les a tabbitina a rari je kala inde TV ma a rari je kala inde TV ma jotta en mbi'i en pondu biya jotta min TV am toy ɗum woni jotta en pondu min TV am LG ko LG ko ɗo ko nde kala TV ma inde TV ma sai a wara a mema dow majum ni on gi to ta memi dow majum ma banta ni ɗum omtanta on gi ɗo je kama alama hugo sai ngara mema dow magel to TV ma e nyifini ta wari a memi dow ɗo ma kawai nga immotata nga huɓɓay tan mi tammi on pamaniyam nga waddante je tasharji ɗi giɗɗa ɗo bo wuttudu ndu je to ɓesdirta ɓesda bolin ko usta bolin ɗo bo je shaka ɗo je canjago tashaji tefowa ɗum raɗɗum ɗo ɗi non no anduɗa remote ni kuji fere ton to ha a yiɗi nanga tasha misali joni tasha ɗum giɗɗa andi tasha maɗa ko sai ngara mema dow ɗo mi tammi paami on gi'i ɗo hangon ayi arande ɗum woni ni to a memi dow majum ɗum wittante numéroji jotta sai ngara mema to ha numéroji maɗa to ha TV ɗum giɗɗa ndara misali a yiɗi ndara TV maɗa 33 sai ngara mema 332 to ha ma ko noye ma sai ngara mema tan
to ɗo lawol koyngol non no kutirta kuje maɗa ɗo e waya. Misali joni en bitti nangi en ko larani TV gotum bo yawwa Smart TV ɗum bo Smart TV recorder. So en gari ɗo hanjum ma sai memi dow majum bani, to en memi dow majum on gi'i raɗɗum ɗo, on gi'i raɗɗi ɗon cenji fere on gi'i ɗum fu kanam inde kampaniji TV. A tabbitina a heɓi inde kampani TV maɗa. Kala TV fu a yi'ai nga windani wodi bindi les je kampani gurɗum TV maga, je kampani baɗɗum nga. To a tabbitina a rari inde je fottunde yo iɗe inɗe woore nder maje a yi'ai fotti je TV maɗa, a tabbitina a connectake ɗum. Inchallah ɗo lawol koyngol ngol tokkata mbaɗa kuje ɗo. To ha a heɓai ma a tabbitina a wari ɗo je babbal to on watta recharge. On gi'i Sachin TV, recharge TV, sai a wara a tabbitina a waɗi recharge. To ɗo lawol koyngol tokkoto ngaɗon ɗum na sai a ɗaɓɓiti remote. Andi remote yaki fere a tawai remote lakehol bonni ɗum a yiɗi ngara ndara, ko yaki fere a tawai bo a yiɗi shuuɗa remote maɗa a yiɗa je lakehol mbaɗaga wannan goma TV an bo aɗuma to ɗo wala ko jinnuma e remote, kawai a warai connect ɗa ɗum e téléphone maɗa. Kala nde garɗa fu ni ta yiɗi ma a kunnoto téléphone maɗa tan, natta application ɗo tan nanga tasha kala ɗum giɗɗa fu kana, kala réseau ɗum giɗɗa fu kana, ngam ɗo lawol koyngol ngol tokkata mbaɗa ɗum. Yewwa bandiraɓe, mi tammi lawol ɗo ngol fottani on dede application ɗo ɗum fottani ɗuɗɓe. Gamma to ha ɗum fottani on usikoni ta giɗa waɗa like gamma like moɗon ɗum hanjum ɓesdanta min sembe min mbaɗaga min gi'a lallai video ɗum fottani duniya. Yaki fere a yi'ai tagu wari andama ɗumene liking, to liking ɗum gi'ata gamma kama ta wanni tagu ni are pottanima sai mbaɗnamo ni like, hanjum bature wi'ata like. Tammi on paami. Gamma noon bandiraɓe usikoni kamma partageaji application ɗum mbaɗon sharing majum nder groupe ji mon WhatsApp, Facebook, Instagram. Nder ɗe balɗe on gi'ai min ɗan usti waɗugo vidéoji foyi to kama noon no Adamu on wi on mala Adamu wi on emin ɗon nder shagullaji fere, yaki fere min jehi jangirde kamma e woɗi. Gamma noon ni jeyngol pulaku inchallah e wallinde moɗo e wallinde Allah ɗalata waddango on application ji fere. Gamma noon hanjum min mbiyata yiɓɓe latto e keɓa application e foy ngara nata fada amin. Gamma ta nati groupe amin je WhatsApp, hanjum kam ko jemma to min gardi min mbawa min ɗaɓɓita application je ƴamɗe duniya fere min banna ɓe video kasatan gada min gerɓe nder fadaji amin jeyngol pulaku TV WhatsApp. Gamma noon yiɓɓe nata nder fadaji amin yo mbawa mata min dow numéroji amin ɗi min gecca ɗum sharɗi je ɗe no naftirta fada amin min mbata ɗum nder fada. Mi tammi on paami.